laawol ngol seydna omar ibnul khattab radiyallahu anhu akkino e ƴiiƴam mum ñande wendogo gooto wendogo e nder wendogoji o dari sappeji ɗi pondama o ardima omono julna dental ngal julde salatu julde subaka darde makko arwande walla so tawi koye darde makko ɗimmere kuɗaɗo allah o ari moyti ene jogii laƴi mum ko ngannduɗaa ko tooknaaki jarnaaki mbelnaaki yiwimo laɓɓe jeegom kanje fof ɗe kaali goonga hay gooto yatirani caggal laɓɓe jeegom kanje fof ɗe kaali goonga hay hen gooto yatirani caggal ƴiiƴam ene doga ene sirta o ronki supportude darde o ronki wawde kontinde darde omo janga sawtu o ene faible omo janga sawtu o ene leefa ha o gasi ha laaɓi ser o tucciti leydi o saani kanko seydna omar ibnul khattab radiyallahu anhu o ɓakke dow ƴiiƴam makko an sagata darde maɗa e nder l'islam ko ha ndani ngol ɗo laawol jarante hono ndani ngol ɗo laawol fotirante hono ndani famɗi e sahabaɓe muhammad sallallahu alih w sallam mo mayani hen e sappowol julde ngol ɗo laawol l'islam darde ma e maggol ko darde azabihu ousmane ben affan radiyallahu anhu ko jaranno ɗum ko e nder islam ha bonɓe bonnoɓe anɓe ɓe ngannduɗa ko sasa yeɓe tawi ɗum e nder galle mum tawi ene jiime deftere allah ene nafla deftere allah ene e nder simode baqara jaggi ɗum tawi ɗum ɗon lelli kirsino dammuwol julde ousmane ben affan radiyallahu anhu zannurayn joom gannoji ɗiɗi e sumneraɗo muhammad sallah sallam laabi ɗiɗi alay sago an sagata darde ma e islam o jaranteno jarani ɓeɗo worɓe ɓe ngannduɗa ko hirsaɓe laawol allah alay sago laawol ma e islam darde ma e islam wonta ko darde seydna ali ibnu abi talibin radiyallahu anhu jarani ɗum daade muɗum sernede e ɓandu muɗum ñande on ɗon salatu walla ñande on ɗon wendogo omo julna kanko ne kuɗaɗo allah o ari teymo omo ardi julɗo ɗe walla ala tewnimo ndeke ɓeɗo sahaba muhammad sallah alih sallam ɓeɗo annabaɓe allah laawol ngol ɓe nannongol annene an sagata alay sago ko ngol ɗon laawol darotoɗa ko ngol ɗon laawol ngolingol natata l'islam o jaranma kala hunde diina o panda hen kala hunde woto ko yamminma e diine o woto ko majruma e diine o woto ko telɓinma e diine o woto ko filodiri koyɗe ma e diine allah subhanahu wa taala paamen noon enen sagataɓe leñol paamen diine o daiman o haɓirte ko geɗe ɗiɗi diine allah anɓe mum kaɓirtomo ko geɗe ɗiɗi te ɗen ɗon geɗe ɗiɗi fof so tawi en teylaki so tawi en mbattani hakkillaji ma en goppu diine men walla ma en ɗego gaga diine men sababune nden ɗon haare dañde ɗum battingol e nder men hareji ɗi koɗi ɗiɗi hare wotere wiyete ko harbul igra'i hare woddede wiyete ko harbul ida'i hare al igra'u woni wurtinde yinnude ɓeynade jaɓnude harbul igra eɗen gandi muhammad sallah ah sallam ɗum wonno ko dañño nde o feeñi e nder makka mbiɗen omo yaare duuɓi makko 4 cagatagal makko ene timmi omo waɗa devoir makko sagata ko foti wadde ko ene nodda wonɓe dow mum ene nodda wonɓe less mum ene nodda fodde ɓe fotodiri ɓe yadata ɓe arwande proposition mo ɓe gadde makko arwande yiɗande nde ɓe gadde makko pour ha waɗa ɓe mbaɗa mo stoppé ko haalata ko ɓe mbimo ko in kunta turidu zawjatan jamilatan ajmalu min jamii nisa'i makka zawajnaka an ko kalata ko nde allah goto goppe allah keddiɗo e sanamuji ƴew so tawi kaldata kaɗo haala jiɗɗa ko dañanede debbo pattamlamo debbo baɗɗo fayida debbo mo hono mum ala e nder makkatul mukarrama min jiilo to wawi dañede e nder leƴƴi arabeɓe fof min gaddama min desnuma deƴƴa ko kalata ko aha war has diine debbo joɗɗo war has debbo joɗɗo mo alda e diine
warkasɗo neɗɗo resi debbo joɗɗo tawa o ala diine debbo ala diine warkas ngal ɗon dewgal kono noon ñande hen ndeysan nde wonno ko ɗum wonno hunde ɓurde wonde e miijoji hakkilantagal arabeɓe ñande hen ɓurno yidde tan e gurdam mumen eko parnorto ko debbo joɗɗo ɗum wonno koɓe ɓurno yidde on ɗon tuma ɓe cikki mataw kankone koye ɓen ɗon arabe ɓolintete ɓe mbimo min desnuma debbo joɗɗo ayi ɗum ɗo woodi hande ɗum ɗo tolnodirta koko wiyete hande alladina yashtaruna damair ene woodi yimɓe a jogoto ɗo principe uji maɗa jogoɗa ɗo jiɗale maɗa jogoɗa ɗo programme maɗa ene woodi yimɓe ɓe ganduɗa ko yahoɓe ɓe codata ko ɓerɗe ɗum hande ene ɓuuri wawi dañede e nder politique ɓuuri wawde dañede hande koye nder politique a wayrata aɗa yiɗi ɗum ɗo aɗa wonde ɗum ɗo aɗa ummani ɗum ɗo aɗa yahan ɗum ɗo rahanane ceerno waɗi kilbiti waylima tawa ɓernde nde sodama guila ñanden ɓernde nde sodire poste ɓernde nde sodire kalis ɓernde nde sodire hen sahaji goɗɗum gueɗe ɗum so tawi sagataɓe leñol wurɓe e nder l'islam so tawi ko hono ɗeɗo ɓerɗe godi ko jogui ɓerɗe jaɓoje waylede ɓerɗe jaɓoje changede taw ko changirte ko hotamu duniya kaake aduna kane cuɗari mum ɓen sagataɓe ɓe gona wayloɓe rendo ɓen ɗon sagataɓe ɓe gona nawroɓe diine islami yeeso wodani Allah en laɓɓinta e yeeso Allah hay goto fodde ko teskiɗen e ko ɓuuri wonde feeñande sagataɓe wuuro ngo e ko ɓuuri wonde feeñande hay sinno won wonɓe less kono mataw ɓen ngala teskuya ko nadir fan nadiru la hukma la ko ɓuuri wonde ko feeñi ko laaɓi ko woni dow ko yettode wodani Allah ene mbaɗa effort e to banggue diine Allah daiman kala ɗo min jooɗodi e anduɓe wuuro ngo walla almameɓe wuuro ngo emin ɓuura yiide hen jeesa ɓaleje cayale ɓaleje e ɓalliɗi cuwa taw ñorguilaje par rapport e cayale daneje walla ɓalliɗi ganduɗa ko ñorguiɗi ɗiɗi ko tawete e yeeso anduɓe ɓe ɗo e nder wuuro ngo walla almameɓe ɓe e sagataɓe e sukaɓe ɓuuri yajde walla ɓuuri hewde par rapport ko tawete toon e nayeɓe ɓe ganduɗa ko joom cayale daneje en ɗum ɗon noon ko alamatu hayr ko mande nde ganduɗa ko maale moƴƴere emin ñagani on Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah rokkata on hen tabidde nde Allah tabitinta on e ndeɗo fele ngoɗo fele ko ganduɗa ko moƴƴo nde Allah tabitinta on e ɓattade moƴƴuɓe wuuro ngo e ɓattade anduɓe wuuro ngo e ɓattade almeɓe wuuro ngo mbawon naftoradeɓe ko adine ɓe naftoya woɗɓe kadi tesko ɗen ɓamtare wuuro daiman kala jiyaɗo hen e nder wuuro ngo sagata suka kala mo jiiɗen hen ene wayino fotani waade walla ene wuuri gurdam ɗam fotani wurde mbaɗen ɗon récupéré keɓɓitiɗen ɗo woto jaɓen daiman gurdameje ɗe jiiɓiɗe ɗe labtani ɓe lokaluji ɗi walla groupe aji ɗayɗi ɗi walla kirɗeli ɗi ganduɗa ngala ba'ana ngala hoore ngala laaci woto jaɓen ɗum ɗon koye rôle sagataɓe mawɓe ko ɗanotoɗe guila juuɗi jeeƴe ɓen ganda ko walata e wuuro ganda ko dirata e nder wuuro wo amma enen heddiɓe ɓe alay saago ko enen mbaɗata on ɗon contrôle ko enen mbaɗata kan ɗon ndenka ko enen ndenata ɗum fof koye ɓamtare wuuro jeeya wuuro ɓamtata ko so tawi ene wuure déglace yagal wuuro ɓamtata ko so tawi ene wuure awasagal wuuro ɓamtata ko so tawi ene wuure simmeji bonɗi wuuro ɓamtata ko so tawi ene wuure yimɓe ɓe ganduɗa ko huccinoɓe sagataɓe kuccam ɗam ganduɗa ko fewani waɗaka barke wuuro ɓamtata wonata ko caggal fabru a jaggat ga tan sa won piye kadi faata leydi ndeke enen wonɓe acteur uji ɓe ganduɗa ko ɓamtare ɓe wonɓe acteur uji ƴellitare ɓe wonɓe acteur uji ɓamtare wuuro ɓe ƴeeɓe jeeƴoɗen caggal men kala sagata mo jiiɗen oɗo ɗam ɗon gurna fewani wona to koltu makko noon wona to pembol makko noon wona to morol makko noon wona to ɓornugal makko noon kala ko jiiɗen fewani foti ko sagata gorko walla ko sagata debbo mbaɗen mo signal ɗum fewani ɗum ɗo moƴƴani woto cabboɗen ha seereɓe ɓe gara wonko ɓe jiyata walla wonno ɓe jirata wuuro koko renda kala ko neɗɗo waɗi hen ko jangguiɗowo ko ceerno sa fembima pembol bongol ka ceerno ene jogui ñemtinoɓe ma mone fof ene jogui jeeɓowo ɗum sa ɓornima ɓornanteri bondi ka ceerno mone fof ene jogui jeeɓowo ɗum ndeke sa yeeɓama e bonande ganda ardima faade fedde jeygol en molima Allah woto jaɓen ɗum ɗum fof koye rôle men ɓe poɗɗen joude enen sagataɓe ɓe ganduɗa ko guure ɗe bandiraɓe ɗaccon hakke yewtere nde ma to ene fuɗɗo juddete jamma o woni koye yaade kadi mawɓe ndeysan jasahumullahu khairan ɓe ɓooyi ɗo hennane jonde wasata kadi eɓe cabbi ko ɓuri ɗum ɗo ko woni fate janggol alqouranil karim ɗaccon hakke akhiran la akhiran assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ceerno ahmad sall en mbima ahsanta wa bayyanta wallahi a moƴƴini a jangini a findini jasakumullahu hayra jasa yo allah yoɓe ko ɓuri moƴƴude e jofti so caggal ɗum ɓenni paragraphe men koko faate ɓeeɗo sukaaɓe almuɓe ɓe kucci ɗon ɓe mbaɗa ko wiyete musabaqa yani janngande en alqouranil karim so ɓe paye janngude kadi onon fof oɗon ɗaɓɓira nde kettoroɗon nde wonno qur'ana sene jannge yamirama yo hetta laallakum turhamun pour mbawon naftorade mbawon dañde moƴƴere wonde hen nde قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذا أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى برهنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذا أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرون وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بعيد إنا لمنسقون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يعجروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يعتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذبت فؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة الأخرى عند السدرة المنتهى عندها جنة مأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رآه من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا
تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس لو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا غلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. kubereji gondi ɗoɗi kadoji gondi ɗoɗi kadoji joyɗi inchallah ko ɓen totteten kadoji men kado gaduiɗo o noon tottanta en jeeɗo kado o ko ceerno Mouhamadou Demba Djelia yo ar ƴetta kado o totta mo jogorɗen tottudo inchallah. Ahmadou Souleymane Ba jangnema selli feewi yuɓɓi kadi waɗi no hannirta ni ɗum noon Allah jarama ɗum ko jeenarima ɓeyda tinnare no feewi. Mouhammad Abdoullahi Sow yo Allah yobtu moƴƴere yo Allah timmin almudagal yo Allah timmin jangde sagataɓe heddiɓe fof yo Allah rokku en ko ɓuri ɗo hennane ko faati kadoji alqur'ana gila e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi fof ha goni on majoraji miyoraji international inchallah yo Allah on ballo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Amin ya rabbal alamin. bandiraɓe sinno ko sago minne mi toƴƴat dande mi janga beela mami heeb cadeau hono ɗo ɓeɗo almuɓe keɓri cadeau ji ni saabu mboɗo foti hebde cadeau so tawi mi jangge qur'ana ɗum noon mboɗo towi jangde no fewi no fewi no fewi mi jangana on ɗo simore nde ganduɗa ɓurde towde nde ganduɗa onon foof hay seerenɓe wonɓe ɗo ɓe hay goto men wawa janggude nde ɗo simore mboɗanni min taaɗi on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. mbimi ko ɓornoto ɗon ko
mbimi ko pemboto ɗon ko mbimi onon ɓe almuɓe jannguɓe o qur'ana walla kala almude janngowo qur'ana yo anndu ko dañi ko mo dañani ko dañi ko kanko ɓuri ɗum ko Allah ɓurnimo e dow on hoto fote makko kayɗe ɓe potani Allah wi ɓe potani hoto ɓe pot wadde kala onon ɗo jiya ɗon yo taw ko ɓoorin ɗon ko ina seerti e goɗɗo mo wona on ko pemboto ɗon ko yo taw ina seerti e goɗɗo ko wona on tinno ɗon hen no moƴƴi ɗum ɗo ko wasiyam fewde e moɗon hande noon aduna o elle hay deɓɓire nde ɓuri haalde nde kono min de somi yi almuude ina sifi won sifo Allah ina anndi so tawi won ko mbawmi e makko mami haal kam so ala ko mbawmi e makko ɓerdam nde kam no añano wayni kayde kay o wayani no cikkirmi ko noon ɓuri moƴƴirɓe yo waay ɗum ko noon dengal ɗo ƴen wasiyam goɗɗo o puɗɗorimi ko hooram mboɗo fewni e julɓe ɓe fof Allah subhanahu wa taala sa yi oɗo ñalawma innirama oɗo baam men oɗo ceerno men holko waɗi noon ko rendemo konngol Allah haalata e qur'ana ina wiya wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Allah wiya qur'ana golle so on golli Allah ma yi golle mon nulaaɗo Allah ma yi golle mon julɓe ma yi golle mon oɗo ceerno Demba so gollano ngal gollal moƴƴal est ce que ma en jooɗo hannde eɗen mbaɗanamo cimto sinno nde o noma o waɗa almami nde o bonnuna almamagal ngal o fewnani ɗum o rewni ɗum laawol haa julɓe ji jooɗa ɗum haa woni hannde yontaɓe hannde yaakoraɓe janngo ina daro ina ciftora mawɓe wuro ngo moƴƴuɓe wuro ngo adinoɓe ardade e wuro ngo sinno ko bonnunoɗo est ce que mawo simtangol simtol hannde jaɓolu mata ko Allah kono Allah walli o moƴƴini haa golle ɗe ko Allah wino golle mami yi min Allah nulaɗam ma yi julɓe ma ji julɓe kay ji wadde julɓe kolli eɗen mbiya yo yurmande Allah wona makko kanko e dendagal ma ɓe julɓe ceerno Mamadou wasiyame ma wasiyame hooram wasiyame julɓe pop konngol Allah subhanahu wa taala ثم جعلناهم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون ɗum fof ndenndi ceerno Mamadou noon ngardinmi oɗo wasiya holko waɗi noon Allah wi wonɓe mbannomi ɗo hanki wonɓe mbannomi ɗo rawani wonɓe mbannomi ɗo gila en jibinaka mi ittiɓe e dow ndiɗo leydi hande ko enen Allah addi ɗo linanzura kayfa ta'malun hoko tagi mboɗo itta ɓe mboɗo adda woɗɓe min Allah mboɗo lomtodira ko mboɗo ƴeewa mbele ɓe wonnoɓe ɗo hanki rawani ko ɗo de ɓe gonno so tawi koɓe moƴƴinnoɓe ko ɗo ɓe gonno soɓe bonnunoɓe ko ɗo ɓe gonno kono onon kam gaddirmi on ko onon ni mboɗo ƴeewa so tawi wonnoɓe ɗo hanki ɓe ko moƴƴinnoɓe beele onon on moƴƴinti walla on bonnat walla so tawi eɗen moole Allah wonnoɓe ɗo hanki ɓe ɓen ko bonnunoɓe son gari ononne kadi on deftere pele maɓɓe tan bonnon jaabol ngol ko fotani wonde wadde eɗen fof eɗen mbiyake en lomto Allah e dow leydi he holɓe lomtiɗen waadiraɓe onon yummiraɓe hande ɓe e rewɓe hande ɓe lomtiɗon ko yummiraɓe mon hanki ɓe wadde neɗɗo teskoto ka lomtiɗo Allah wi mboɗo ƴeewa noon an lomtiɗo o mo lomtiɗa o kala façon mo wawno wonde so moƴƴinnoɗo beele an sa ari a bonnata walla moƴƴinto so tawi ko bonnunoɗo eɗen moole Allah beele annen mbiɗa kaare nene walla baba bonni tan mini son ari yomi bonnu ala a fotani bonnude an wona ɗum ko yonta hande yakare janggo ngel ɗo machine Allah biyeteguel Abdoullahi Wurodi alana on joggi so wona wiide on tan ko nulaɗo Allah wino ko man qala li akhihi jazakallahu khayran
faqat jaza wa kafa oɗon nganndi ko kaalanmi ko mboɗa anndi ko kaalanmi ko hakkunde me mooɗon oɗon nganndi ko kaalanmi ko min kadi mboɗa anndi ko kaalanmi ko hakkunde me yonta hannde yaakare jam wadde mi wawa wiide on hay hunde sabu mi a joɓanaaki on haydara kono kam man wi on ko nulaaɗo Allah wiino ko nulaaɗo Allah wi so musidɗo ma gollanima gollal moƴƴal ko donkuɗa ko fof kam wiimo yo Allah yoɓ moƴƴere sa wiimo noon a yoɓimo kadi a humni joɓɗiɗi a gayni fo haydara hedde wonno ɗacco waw wadde minenen min mbi on yo Allah moƴƴere eɗen jetta Allah eɗen jettana Allah jeeɓi oɗo sababu o sababu yonta hannde yaakaare janngo eɗen mbiyeɓe Allah jarama ɓe jarama kala ko daña e moƴƴere ko kamɓe goni sababu caggal ɗum eɗen jetta eɗen ñaago duwaw eɗen daangal moƴƴuɓe meɗen ɓennuɓe e jogorɓe ɓennude eɗen ñaago kadi Allah tabaraka wa taala o ko sifa e oɗo gonɗo sababu wono baba men baba Demba Djiliya kañum woni sababu rendude oɗo ñalawma tiddinira oɗo ñalawma kala ko haala e makko e moƴƴere yo Allah hokki en ɗum kala ko haala e makko e moƴƴere ko sifa e makko ko ene jikkuji makko moƴƴiɗi en kaalaɗi en yo Allah hokku en runtude ɗum kanko ceerno Amadou Sall eɗen mbiya Allah jarama o jarama wona hande tan o waɗani en oɗo fayida ɓooyi nootade en e lomtade dendagal almuɓe e seeremɓe o haala e konngudi mumen tawi enen fof eɗen jona ɗum eɗen beela ɗum Allah n hokkimo ɗum Allah hokkimo ko kadi eɗen ñaganoma Allah yo Allah fandin ɗum eɗen ñaago Allah kadi ko haali ko e darde guile almagal haa e cagatagal ɗum ɗon fof yo Allah hokku en nande e jabde e gollade sabu woni fayida o fof wona haalde nde tan ɓennino hendu yahuru ni ala a ɗum woni fandare nde fandare nde kay ko ni mbanoɗen en mbiyama ko ni poɗɗen waade mana ha joni ɓeseɗen waade noon ko haala ko fof ina gandi ko noon foti wonde o haali almagal kon tiiɗi ɗum noon wasiya mo wasi almaɓe Allah hokku ɗumen nande ɗum ɗon kay men ne mbaɗen fodde bawɗe mumen eso weɓani ko noon ne kay ardaɓe ɓene kadi woni ɓawa en ɓe reɓa caggal almami ɓe kadi Allah hokku ɗumen nande e jabde e wallude almami o ha mo hima muɗum timma sabu almami tan wawa fewnude haydara so tawi ardiɓe henna jaɓani yo feew kadi ceerno Ismaïla haaliɗo haali mon maali fof kaali mbi almami noon ganden wona almami tan jama ɗum tan woni tiitowol nde almami jama darde muɗum e rendo kono paamen almagal kala gardiɗo ko almami gorko ko almami galle debbo ko almami suudu ndege almagal ene yaaji kala nde ardi yo moƴƴin ɗon ko almami so almami feewi fof feewi kono walla almami e peewal koɓe o ardiɓe en ɗum noon mbasen junnade tan e Allah hokku en kadi wattude ni o saaha mo wuuri wayno Qur'ana o kam so dañama ɗum kam e hitade fof wawi waɗede kadi wasiya men tan e sukaɓe men ceerno Abdoulaye wiide hay dura laɓete hen ɓe jogui ko kanŋe eɓe gandu koɓe jogui ko kanŋe yaadani e pembi kangaɗi yaadani e yornas yaadani e kala ko bonnata ɓuura koɓe jogui ko en hanani fotani kadi ɓe tinno ɓe ganda ko joni ɓe naati jangde e woto ɓe cikkuta tan gandi koɓe keeɓi ko wata tan gandi ɗo woni kaftude ala ko jooɗi fuɗɗi e saabu sharia nan yeeso mabɓe gandi goɗɗe fof nani yeeso mabɓe ɗum noon yoɓe tinno ɓe ganda ko joni fuɗɗi ɓe mbasa jaggitade en tan kadi min keeɓi ala kadi eɓe tinno e sharia o